weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to tiggere yene to wudduru to guijiɗon to sadele to keɗele to aali wuure ko on takkusan juula ha to galle ceerno Aboubou Baydy Kaw Sarr to dulumaji dembe e funeɓe ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gueɗɗe ɗi o rokki yamirore tigui peccugol e nder lewru korkam ndu fodde milliard uji jeeɗiɗi taw ko haalisa ogoya e limore hinde nde faade miskineɓe faade jumaji e faade mahdaraji to qurana janggate to leydi Sénégal jagolgal kalfinaɗo ko fate juulagu hono Serigne Gueye Diobo o holliri tigui ɓesgu Sénégal naaɓe ne deñata hakkillaji mumen e nder lewru korkam ndu saabu marchandise uji ɓurɗi hadujinede kaya ngakkata e nder jeehe kadi cogguji mum ɓeydetake to leydi Mali Seydou Keita ko ex international woni tigui fugu koyguel international mo leydi Mali wonno jaaɗo retraite mum udditi e oɗo saaha joni usine molanteɗo ala taw ko usine agro industriel e nder leydi ndi jaaɗo on usine qime ha 1.4 milliard taw ko haalisa franc CFA to leydi Niger ko militaire uji sappo mbara e jeeje moɓe tufano sara keruɗo hakkude mabɓe leydi Algérie kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Bocco kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Palestine to leydi Iran to dowlaji tentude Amérique bisimilla moon e kitki hotodirte joni joni piren paccire kawis e keyleke gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03
37 so tawi noon a gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye geddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. salade aadi ɓuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodira jangde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawale danawal kala gorko mo melga wuro jinneji Allah ne luɓrimo gandal dendagal rafiji coomiɗe e nder ɓandu neɗɗo so tawi on jokkodiri rafi gonduɗa foof on so tawi oɗon maldana e nder balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina. gorko mo melga wuro jinneji ne yawra ɓen wonduɓe koyɗe musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli guloji ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawran ɓen fiɗaɓe wonduɓe prostate e ustoraɓe gorago kala prostate nata wawi yarude kala so tawi a jokkodiri e makko hokkuma leɗɗe e nder balɗe tati prostate o ɗomta ha cikka meeɗa wondude hen. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko jawrande ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe e façon ngaji ɗiɗi omo jogui leɗɗe biyeteɗi yedde meeɗi moosa a yarat ɗum walla urla walla muuɗa ɗum joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni fannu goɗɗo o wiyete ko yidde ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awrata ɗum joni joni cikka mataw ka suka tokoso. gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo wune omo andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha kala duuɗo lewru korka ma tawmo ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to galle makko leegal samiya tawi ko ga étage danejo ene huccite usine plâtre ene huccite goudron. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon mi yi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo. ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15. ceerno Amadou Tijani Diallo numéro makko leydi Mauritanie ko numéro WhatsApp ko numéro appel kadi sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 46 94 21 91. ceerno Amadou Tijani Diallo kadi ne gollodo e ɓim ɗon to Nouakchott ɗo on numéro mum ko 41 05 13 85. gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo leɗɗe goragu e leɗɗe koyɗe musoje ɓalli ɓuutoji kala sa jokkodire numéro makko ko 77 537 79 28 ma heeɓa hano hannirta ni. ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune madden dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi mandema sa Keita gorko pullo hen banggue mani ganki hen banggue ko gando joom gandal memotogal gandal jirtogal guite tawi kadi ko gandal jaadugal e nunɗal. mandema sa Keita gandal makko ɓuuri yarude koto banggue ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama boksita e dendagal ngaluji comotoɗe nder less leydi so tawi a jokkodiri e mandema sa Keita o lootima o rokkima ko poɗɗo rokkudema so tawi aɗa yiiɗo ɗum ɗen gueɗe wayatma kono sulɗade waye jamdi ni.
mande Massa Keita ko mani ganke hen bangue ko gandaɗo e nder dongre Afrique kala to jama e to kange o yilete ko wayno to Mauritanie to leydi Côte d'Ivoire to leydi Angola to Mozambique to leydi RD Congo dendagal leyɗele to kange o siggete kala hen de mo mbiɗa mande Massa Keita so tawi kay laaɓanima reedo ma wi a yi gando ma wi kadi sa jokkodire makko haajuma humto mande Massa Keita omo tawe oɗo saaha joni to Ségou numéro makko ko 00 223 76 78 45 99 mande Massa Keita ko ɓuuri hawnade e golle makko ko ɓuuri yidde tengtinde nundal makko o namdata komo avance o namdata komo hoore kuɗol o gollante ha jira guitema ha ɓernde ma ɓuuɓa keɓa ko jinnoɗa ko gadda ko kalɗum ɗon mande Massa Keita sali tan ko jamfa mande Massa Keita ko gando ko nunduɗo ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e dendagal hettiyankoɓe jayne nde ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum dendagal ummal islam dendagal julɓe kala omo we on Ramadan Karim ceerno Djiby Sy ko gandu bindi ko laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓal walla e danwal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol kista fibrome dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe e gorko seyɗade sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ene yawre ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen kala e jippiɓe e leecce e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirda muuɗo hirda ƴettat ɗum joni joni kefta sagatagal maɗa kefta gorago ma ha gonta suka tokoso ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reddu ko malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya ɓen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne dendagal haaju mbawɗa jogade dendagal rafima to yarata kala o ɓurodirta ujunnaje 6 e nder leydi Mauritanie so tawi ko leyɗele ñamoje franc CFA o murtirta ujunnaje 2 woni 10 000 franc CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi listihar leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla keefa kartal ujunere mbaɗa ɗum e numéro makko WhatsApp kalanamo indema inde nenema ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe to leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ceerno Djiby Sy listihar waɗi ɗum ko 2000 franc woni 400 CFA e on fanno mo jogui numéro web ko numéro Orange Money sa lumbi hen kalis maɗa a waɗimo WhatsApp a noddimo ma kalnamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e junggo makko o numéro mbatta ko 00 221 78 128 35 92 ko numéro makko web ko numéro Orange Money ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde e mum to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy sahani hewre so tawi aɗa ronki hebdemo to banggue WhatsApp walla to banggue appel jokkodirta koye mini kono wiye ceerno Alassane Sy ko 32 62 04 99 ko kamɓe gollotto ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum ewro saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko taweteɗo sara jeere nettek ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone dewo woni aleta ɗiɗi lewru marsa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya habruji mon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba ko adi habruji men noon ceerno amadou tijani alpha mama sile ba to moderne kay haydi omo wiya dendagal ummal islam kala to gonɗon ene mbawɗon wonirde kala omo wiya on ke ramadana karim omo wiya en tigui korka jaam yo Allah rokku en fuɗɗorade lewru ndu bisimillahi rahmani rahim gortoro ɗendu alhamdoulillahi rabbil alamina Allah jaɓan en dendagal korka men e dendagal duwawuji men e sadakuji men ɗi mbawɗen wadde e nder lewru korka ndu kala omo wiya oɗon jarlo oɗon jaafo ko suuɗi e feeñi kanko to banggue makko o yerlima o yaafima ñaago tan nde Allah rokkata en kadi tawede oɗo saaha mo wuuri omo wasiyo tan dendagal ummal islam kala nde yimɓeɓe tinnoto e diine mumen tinno tigui e dewal mumen Allah eɗen ñaago kanko ne nde Allah jundata gurdam makko moƴƴina battane makko kanko e dendagal julɓe kala allahumma amina habaruji men ɗemgal pular hono no kewɗen wadde kala e lewru korka kay ko jaɓɓade ceerno men ceerno ibrahima saydou kane e kala ñalawma o hakkayna windande ko fati e lewru korka ndu ñalawma hande o noon yiɗen namdade ceerno ibrahima saydou kane holde korka kay farlina e yimɓe ko ɗum jiɗen ɗe gandi kay caggal nde mbiɗa korka ko farilla ne farlina kay e kala julɗo so tawi kayne hattani joni kadi jiɗɗen andude ko holde korka farlina e yimɓe ceerno ibrahima saydou kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi ceerno Mamadou Wali Seydi Ba a salmitama juurama en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganima foof Allah moƴƴere en ñaguima fof nde ñagonto en Allah moƴƴere en garti aadi mo gadodirɗen e julɓeɓe eyyi ceerno Mamadou Wali en mbino korka ko farilla kala e julɗo mo ala ganto mo ala haɗa ɗum horde e korka noon holde farla korka farla ko hitande fergo ɗimmire taw nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓe gummima Makka ɓe paati Madina e hawrama ɓe peeri koye lewru mawlud ɓe peeri nde yeehi noon ha lewru Sha'ban hitande nde maayi ha darti ha lewru Sha'ban ndu dari woni yaawa ñande altine ko ñande hen korka farla wiya so tawi lewru Ramadan ndu ari eɓe mbattu horde jomiraɗo subhanahu wa taala omo haali to deftere makko teddude nde to suratu Nagge tongode 152 walla 3 153 omo wi e hey mon gonɗinɓe Allah farlama e moɗon korka hono no farlirano e leƴƴi goɗɗi gadiɗo won ɗum noon farlira e moɗon ko mbiɗa oɗon kula Allah ndeke en gandi korka ene hooretono ko adi kono nelaɗo nde goni Makka nde sallallahu alayhi wa sallam korka farlaka e mabɓe pirɓe paye Madina hitande adande nde e nder hitande ɗimmire nde ñande altine e nder lewru ono yaawa ko ɗo korka farla e mabɓe ndeke en gandi saabu jomiraɗo subhanahu wa taala o wi ko hono no farlirano e leƴƴi goɗɗi gadiɗi on ɗini ndeke en gandi leƴƴi gadiɗoɗi ɗin kadi ndeke korka ne farlano e mumen korka noon ceerno Mouhamadoul Ghali korka ene hawra deftere Qur'ana nde koye korka nde jippi nde jippina koye korka won konngol wi ko jamma Laylatul Qadri ene haala ni e nder Qur'ana he korka nde ñande jamma Laylatul Qadri nde ko ñande hen deftere nde fof tellina to Lawhil Mahfuz addaɗo asaman keɗɗo e aduna o nokku ene wiye baytul izzi galle teddugal walla suudu teddugal Qur'ana o fof adda joƴƴina ɗon heddi noon hankkadi ne kala ko sohli nelaɗo sohlida hen walla tan Jibril yaha itta hen addana nelaɗo noon deftere nde ene telloro seeɗa seeɗa e nder hakkude duuɓi 24 walla 25 ko ɗo deftere nde telli ha laaɓi kono kam ene hawra kam deftere nde nde ummi to Lawhil Mahfuz nde ari to baytul izzi ɗo koye lewru korka ko ɗon nde tellina nde joƴƴina ɗon kala ko sohla hen tan Jibril yaha addana nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tellina e muɗum ñawore ko ñawete ko korka kadi Mouhamadoul Ghali saɗa hoora a fiɓat anniya mbino ɗen anniya o piɓata e ɓernde maɗa wonde kaɗa rewa Allah ko Allah yamiri yo hoore aɗa ɗofto Allah
aya hordata tan wonde yimɓe ne koora tan aɗa hoora ala piɓata anniya maɗa ko wonde ko Allah yamiri yo hoore aɗa hoora kaɗa ɗofto yamirore Allah kadi aɗa rewra Allah aɗa ɓalloro ɗum Allah kadi korka nafoore muɗum ne heewi a hordata tan wonde wila aɗa daña baraji ala korka so tawi a hoori aɗa sella saabu nelaɗo Muhammad sallam wi ko koore cellon so tawi jiɗɗa tan ko sellude hoor duuma korka ndeke noon en gandi korka nafoore muɗum ene heewi ene walla neɗɗo e tamde fittandu muɗum ndu e pangarti cangarti ene addana neɗɗo kadi tamde hoore muɗum ene addana neɗɗo o neede hoore muɗum ndeke noon en gandi korka nafoore muɗum ne heewi ceerno men ceerno Mouhamadoul Ghali assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma on jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko mo waɗi seeba gorgol ne mbiya tan yo Allah nurɗina gandal ngal Allah rokka en kadi wadde ko wiya e nder lewru korka ndu allahumma amina habaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen aset hanki o go lewru mars hitande ujunnaji 2025 laana tawa ko mbattoka sappo e goo yiɓe woni 11e vol juurima to boowal laaɗi diwoje ngal attara ka ari noon keka addi 120 jiiɗiɗo tourisme tawi ko arɓe waggade tule ceene ɗe leydi Mauritanie kamɓe 120 jiiɗiɓe kamɓe kala koɓe Europe naɓe ɓe ummori noon koto leydi France ɓe tawine ari jabbade ɓe to boowal laaɗi diwoje ɗo hono représentant de la société des aéroports de Mauritanie hono biteɗo Mohamed Mahmoud Wula Cheyba kañum ari jabbade ɓe toon bismiɓe toon ko noon kadi ɓe tawi toon représentant de l'office national du tourisme wondude e mawɗo compagnie de l'aviation civile wondude e mawɗo gendarmeɓe falde attara wondude e mawɓe police e mawɓe douane ɓe attar kala ɓe gari ɓe tawi tigui ne gari jabbade ɓe e bismade ɓe toon ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie ummanima nawtude kay hoɓɓe hewɓe no fewi ɓe ngala kayitaji tawi ko narnoɓe nder leydi he e ɗanne suuɗaru waɗi ko wiyete expulsion ɓe nawtama no ɓe nawtte noon moni kala noon nawtte ko ha kirolo tawa ko hakkude leydi mum e leydi Mauritanie ko toon tigui ɓe kewi ɗaccede e nder commune e nder campagne noon yiilade ɓen hoɓɓe taw ko clandestin police tiɓinoma hoɓɓe hewɓe no fewi ɓe nawanoma noon to ɓe nawa tol ɓe nawa ɓe ndewani taw ko nannoɓe leydi he taw wona e lawol ɓe mofti noon ko nder centre goto e on centre noon ko centre mawɗo mo laamu ngu aafi toon kay to porto ko toon kala nanggaɗo kay ndin mbaadi ko toon heewi moftede kay e nder on centre noon équipe mo état civil wawi tigui arde toon ƴettude ko wiyete empreinte ɓeɗon hoɓɓe kay tawi koɓe ngala kayitaji nanɗoɓe nder leydi he tawi ko ɗanne suuɗaru kala kadi mo empreinte mum ƴetta kay e nder duuɓi ɗiɗi wawata nadde e nder leydi he kala kay nde nangga e poste uji he so waɗama contrôle tawa tewete kay ko empreinte mum meeɗi ƴettede e nder duuɓi ɗiɗi jomum wawata artude walla ɗabɓude kay hebde visa nadde e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o holliri tigui wonde o rokki yamirore yo milliard uji jeeɗiɗi taw ko ogoya e limore hinde nde yo wawi feccede kay e pooye taw ko pooye ɓurɓe miskinade e nder leydi he fecce kadi e jumaji wondude e nokkuji daraji to Qouranal Karim o jangate e yimɓe taw kadi ko yimɓe ƴewɗo saaha joni ɓurɓe miskinede ne mbawa tigui e yimɓe kadi wonduɓe rafiji taw ko rafiji duumiɗi ko wayno ɓen wiyeteɓe diabétique en walla wonduɓe e tension taw ko wonduɓe rafiji ɗi cellata ɓen kala ene poti feccede e ɗiɗo 7 milliards woni milliard uji jeeɗiɗi ogoya ɗi hoorejo leydi yamiri yo feccire e ɓen miskineɓe o yamiri kadi yo magasinaji mawɗi no fewi yo uddite taw ko guura ɓurka hatojinede e nder lewru korka he ko wayno maaro nebam tamaroje ko wayno kosam e ko wayno basalle pomme de terre e gueɗe baɗe noon ko yeyete e nder ɗin magasinaji tawi kadi ko cogguji ɗi laamu ngu yamiri o yamiri kadi nde cogguji ɗi ndenete kay cogguji ɗi ndenete wona cogguji ɗin magasinaji ha e nder jeeheɗe kala ene cogguji ɗi mbawata renede kay beele commerçant ji ɓe nunɗani ne mbasata ngabbinde ɗiɗon cogguji foof noon ko beele kay ɓesgu murtannaɓe ngu ene waɗa tigui korka mum hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ardiɓe hôpital national mo Nouakchott woni hôpital mawɗo mo Nouakchott ɓe jeddi ha soori ladde habaru cariɗo kay e nder laylatori rendo wiyede kay wonde machine aji mbaɗirteɗi hémodialyse mo
te alors koko paani eɓe gandina tan noon yimɓeɓe yo gandu service emo jalise o hay machine goto ala panɗo hen service aji ɗi ne golla hano hannirta ni ene golla tigui hano hannirta ni ɓe erima noon dendagal yimɓeɓe kadi nden dentoto tigui e kala saaha sarte réseaux sociaux ji taw ko habaruji ɗi gonɗani tawi kadi ko habaruji dillinoji pittaɗi yimɓe eɓe ero yimɓeɓe kadi ne mbawata tigui wadde kay jette mbawata tigui hutorade hakkillaji mumen beele kay andude beele o habaru ko goɗɗo walla hoodani walla nde mbawata jokkodirde e folɓe namdede kay ko adi kene gonɗina walla kene cara waɗa yogga e kabaruji ɗi gonɗani e nder réseau sociaux ji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie siifi kayita on kayit noon ko hollirde kay wonde ko interdit nanude kala ko fiyeteyta tamate tawi kadi ko tamate potte ɗe nanude ɗum e nder leydi Mauritanie fedde taw ko fedde remoɓe walla fedde ɓen addoɓe marchandise uji ligguimaji e fruit ji e nder leydi Mauritanie ɓe leydi Maroc ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi oɗon kayita laamu leydi Mauritanie noon yidde mum kay oɗo saaha joni ko wallude ɗoftude remoɓe ha tengti noon e dilloɓe fannu tamate kay beele ne mbawa yeyde tamruji men hana tamate men hano hannirta ni tawi koye cogguji moƴƴi no fewi tawa kadi ne mbawa gaynude tamate mumen ene mbawa gaynu ɗum hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen accident lawol musɗo waɗi e dow lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou accident o waɗi noon ko temedere ko wiyete kilométre 155 waɗani mayɓe noon kono tigui waɗi yimɓe barmuɓe hen no fewi e nder barmuɓe en tawa hen tampuɓe sanne ko oto tokoso noon ko kañum tigui yani ha talli ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen uddiren kabaruji men leydi Mauritanie toon to Zouérate juge d'instruction du tribunal régional mo 3e wuro e yamirore procureur de la république o waɗi déféré sagataɓe tato noon to kaso mo Zouérate toɓɓe noon tatoɓe kala noon ɓen sagataɓe tato noon hen goto ko militaire noon kamɓe tato kala noon ɓe tawrano tigui ko drogue tawi ko drogue kewɗo no fewi ko poste o gendarmerie natirde Zouérate kañum tigui nanguno oɗon drogue ɓe darima yesso juge kamɓe kala ɓe beddoyama toon to kaso tenumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal yen ha to Tambacounda daɗiɓe taw koɓe hinde gendarmerie ɓe Tambacounda nana darino dole mum ponno kay no dole mum ponno haɓade kay wuyɓe taw ko wuyɓe e dammiri e kala ɓe yidde kadi ɓeydude ndenka e kisal falde Tambacounda koye ndina mbadi noon ɓe teɓima gujjo tampinoɗo Tambacounda naɓe tawi kadi ko dartonoɗe e kala saaha wujjude dammiri ko wayno beyi e baadi aseta hanki o go lewru mars sanga 22h woni 10h jamma e dow lawol to dow lawol tawi ko lawol ummade legal bitegal legal sare guilena faade kay wuro sare ñaani ko ɗon gendarme ɓe kay teski tigui charrette goto ene rimdi dammiri jeegom tawi ko be hen dammiri jeegom ɗi dammiri jeegom noon ene waɗi damɗi ɗiɗi e beyi nayyi goto sagar gorko noon gonɗo e sarede o nden tigui o wiyete ko Abdoulaye Ba omo yaara duuɓi 37 nden gendarme ɓe noon gone tigui wadde losgoji men enquête men ko ɗon tigui worɓe musidɗo o so mormorti ko ɗon tigui o furti o naati e soyde gendarme ɓe noon teɓima beyɗi dammiri ɗi oɗo saaha joni ɓeɗa udditi hen losgoji mabɓe beele ɓe ganda joom dammiri ndi wawa tottitede dammiri men beele kadi oɗon gujjo wiyeteɗo Abdoulaye Ba ɓe mbawa yitude ɗum ɓe ndewna ɗum lawol ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen policier ji gollotoɓe to poste de police mo Sicap Mbao ɓe jiiti ɓe nangui fedde sasiyeɓe tawi ko wuyɓe dartanoɓe kay ko wiyete tigui vol walla tigui taw ko armé woni tigui wujjoɓe kala saaha taw ko joguitiɓe labɓe e jasiji tawi kadi ɓe kewi yande e yimɓe koye nder pecce jamma nden noon ɓe teɓima nden noon ɓe kamɓe wuyɓe ɓe noon kamɓe wuyɓe ɓe noon teskama tigui kamɓe wuyɓe ɓe noon teskama tigui ɓe cakkiti kamɓe fedde wuyɓe noon sagata nangaɓe koɓe sagataɓe jeeɗiɗo ɓe nanga noon ko ñande jamma nogas jeeɗiɗi ene wiyata nogas jeetati février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ɓe cakkitino noon bomde ko coiffeuse debbo ko tawi ko moro o biteɗo Ka Kanté sanga 3h du matin ko nen tigui ɓe
jilli to salon de coiffure makko ɓe jani e makko noon ɓe jaadi e téléphone makko tawi ko téléphone ceerɗo no feewi koye on pooɗe ndure noon e ɗina bojji ko ɗon tigui o fotte police tawi ko police waɗannoɓe patrouille mumen e gardugol litina camara koye ngan sanga noon ɓe o haalani ɓen ɓen mbawi tigui ummanade jiila o ko ɓuuri yawde yaccade ɓoyani ɓe teeɓi ɓeɗon sagataɓe kamɓe fedde nde noon fedde wiɓe de koɓe sagataɓe sappo ko hen jiiɗi noon nangga tato heddiɓe ɓe ene tawe hen mawɗo wiɓe ɓe mawɗo fedde nde ewɗo saaha joni jiilo cattuga ina waɗe hen beele kamɓe tato heddiɓe ɓe mbawa yitede koto Thiès paɗen seta hanki go lewru mars to legal bitegal sans soleil ngala Thiès ko Allah faabi toon sagata gorko goto jinnoɗo kay wartade o soodi noon ko essence makko o naati e nder douche makko o wañi essence o e hoore makko o yiiɗi duppude e hoore makko e o yiiɗi kadi duppude e hoore makko saabi ɗum noon teskama tigui saabi ɗum ko caggal kayde joom suudu no waɗi ko sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe caggal kayde joom suudu makko namdino tigui yo seeɗ ɗum woni yo rokku ɗum daade mum ko ɗene metti noon saabi noon haw yiiɗi wartade ko Allah noon e sapeur pompier en mbawi adde ko ɓuuri yawde yaccade kay faabademo ɓe nayimo to hôpital beele kay mo heeɓa tigui ko wiyete les premiers soins woni safruji gadani kay gam faabade fittandu makko ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗonen yoga noon yoga e Sénégal naaɓe ko alata hande o ɗiɗi lewru mars 2025 dawri korka mumen hay sinno kay waɗino hoore fuɗɗinoɓe hoore korka mumen guila ñalawma hanki o ñalawma hande o kam ko heddino kala ene wayno naati e nder lewru korka ndu e nder Sénégal noon e yoga e leyɗe julɓe ene teska kala nde lewru korka ndu dari cogguji kay e taw kadi ko gueɗe ɓurɗe hatojinede guila ñametede ɓurɗe hatojineje cogguji mum ene heewi ngabbude no feewi koye ndina mbaɗi noon jagorgal leydi Sénégal kalfinade ko fati e juulagu biteɗo Serigne Gueye Diop o Serigne Gueye Diop noon o huccodiri e ɓesgu Sénégal naaɓe kala taw ko via RTS rokkude hoolare kay faade yimɓeɓe gam kay andinde ɗumen yimɓeɓe kala yo gandu wonde kay ngakkede kay jeehe dendagal jeehe leydi Sénégal kala ha tengtide Dakar guura kay kato gueɗe katojineje ene tawe hen hano hannirta ni haydara hen ala ko ngakkata o holliri kadi wonde cogguji ɗi hay fistin goto ala ko ɓeydete ɗiɗon cogguji saabu gueɗe kewɗe taw ko gueɗe ñameteɗe laamu ngu koko waɗi homologué ɗiɗon cogguji o holliri kadi wonde commission ngaji taw ko contrôle des prix woni tigui yuritoɓe prix ji nan taaƴa kay jamma e ñalawma nana gone jeehe toppitade kay beele cogguji ɗi ene mbasa ɓeydede ɗum foof noon ko yidde ɗoftude julɓeɓe ha mbaɗa lewru men ndu korka ha timma tawa tigui wondani e musalla ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Dahirou Sarr ko joom ngaalu woni homme d'affaires Sénégal najo tawateɗo oɗo saaha kala e nder kaso mo Rufisque e mbadi mandade dépôt tawi koye dow yamirore juge d'instruction financier kanko Dahirou Sarr noon tawtoyi e nder chambre omo tawe oɗo saaha joni e nder suudu woni chambre tawi ko wattoru numéro 36 ko nder nduɗon suudu o tawete e nder nduna suudu toon o tawdiri toon e suudu 36 ndu noon o tawdiri toon e joom ngaalu goto kadi taw ko poids lourd kañum e hoore mum teɓaɗo kay on fandu coka toon biteɗo Khadima Ba noon ko kamɓe ɗiɗo gondi e nder cellule e nder suudu woturu ndu numéro 36 Khadima Ba noon ko kañum woni directeur général Lokka Africa ko guila octobre 2024 on nanga omo jeeya idiɓe nanguede kay e nguɗo laamu kesu tawateɓe oɗo saaha joni tawate omo tawe e nder kaso mo Rufisque chambre 36 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jamma hanki o Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal o waɗi ɓatake faade e julɓe leydi Sénégal e faade dendagal ummal islam kala yiddeɓe kay Ramadan Karim Ramadan Moubarak ñagade Allah kadi jabade ñagade Allah saabu kay nduɗo lewru teddudu lewru korka nde Allah jaɓanta hen dendagal dewe men Allah o yaafo yimɓe dendagal perguite mumen kadi nde Allah ɓamtata ƴellita leydi Sénégal to banggue kay koddigal moƴƴal to banggue moƴƴinde ɓerɗe mumen to banggue jokkodiral moƴƴal kala Allah ƴellita leydi ndi dendagal ƴellita kadi dendagal leyɗe julɓe kala nde Allah addata kadi jaam e deejre e nder windere e nder leydi Sénégal ha e nder windere he kala ko ɓatake mo Bassirou Diomaye Faye fani kay e ɓesgu leydi Sénégal e faade dendagal ummal islam kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar seno mema to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen Seydou Keita ko ex international malien woni tigui ko fugu koyngel najo tawi ko pettannoɗo international ko Mali najo kanko Seydou Keita noon jaaɗo oɗo saaha kala e foftere makko kanko Seydou Keita noon haalisa kewɗe
kewde mo hebi kay e oɗon fugu koyngel o afi usine tawi ko usine molanteɗo Allah e c'est quand usine waɗi ɗum o waɗi inauguré usine o noon jaru golle mumen e qime ha 1.4 milliard taw ko France CFA kanko Seydou Keita biɗen haalis e bala o yiɗi tigui ko wadde ko wiyete investissement e économie ndara leydi makko ngam ƴellidde économie woni faggude leydi ndi usine o afi o noon ko usine agro industriel o afi ɗum koto nokku biteɗo Sanankoroba to Sanankoroba usine o noon ma gollin ujunnaje 10 nayo neɗɗo tawi ko emploi direct e indirect kala ko usine o kadi ne waɗi e ndara usine en tawi hen unité ji 6 industriel pewnoji guilay cabune woni savon et huile végétal woni nebam e aliment de bétail woni jamde wondude bidongaji plastique woni bidongaji dalli e beurre karate fof ene fewne e ndara eɗon usine ko usine patama limijo ha joni ko ɗiɗi mari keddoɗen dadiɓe halfinaɓe kay haɓade drogue e médicament ji ɗi moƴƴani e dendagal gueɗe ɗe moƴƴani nder leydi mbaɗi ɓe hinde OCS ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗino opération ngaji mabɓe tuggi ñande 17 ha mayirde 27 février 2025 ko dadiɓe noon ɓe OCS to ɓe haay wondude ɓe Douenza mbaɗi ɗin opération ngaji e nder ɗin opération ngaji noon e nder balɗe 10 he ɓe kolliri tigui ɓe teɓima 35 tonnes tawi ko médicament ji contrefaçon woni leɗɗe ɗe moƴƴani médicament ji ɗi moƴƴani ɗi mbaɗaka barke tawi kadi ko médicament ji baroji yimɓe no feewi saabu kay cetal bitegal OMS woni organisation mondiale de la santé ɓe kolliri e nder Afrique kala hitande fodde ko famli kala temedere ujunere neɗɗo ne yalta aduna tawa ala ko yooɓi pittali mumen so wona ɗiɗon médicament ji biteɗi faux médicament ɗi hen ne jeeye nder pharmacie ji ɗi hen ne jeeye e boli tawi ko médicament ji ɗi mbaɗaka barke woni ko wiyetede faux médicament ene yoɓo pittali yimɓe no feewi ha joni e nder ñande aljuma no gas ñande aljuma noon ñande aljuma 27 février 2025 directeur général office central des stupéfiants woni directeur calfinal catal haɓade ko fate trafic drogue e médicament ji ɗi moƴƴani e gueɗe mbaɗi noon kala hono biteɗo colonel major Fousseynou Keita o huccodiri e média woni tigui e jandiyankoɓe andinde yimɓe ɓe kay bonande faux médicament to tolni woni médicament ji contrefaçon e andinde yimɓeɓe kadi holno ɗiɗo 35 tonnes faux médicament holno ɗi jiitira e holno ɗi tettira ha joni ko ɗiɗi mbaɗi keddoɗen Bamako e yoga e région ngaji leydi ndi kala e oɗo saaha kala so yimɓe lelima neɗɗano hano hanniti ni saabu kay ko température climat o ne weeli no feewi nguleki ala ene ɓuuɓi kina nguleki noon walla kan belema noon météo holliri tigui à partir de ñalawma janggo o 3 lewru mars 2025 ma température yiɗi ɓuuɓol ngol ma usto ma nguleki fuɗɗo kina nguleki noon ɗo kay ha e nder hakkude lewru mars gonɗen ɗo e 15 mawru ma nguleki kadi ɓeydo e kala saaha tigui ha nguleki cattuki wawa tinede e nder yoga e leydi ndi kala habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Niger paaɗen to leydi Niger noon to leydi Niger embuscade musto woni jeeje musto waɗama e koninkoɓe leydi Niger ɓe mbaɗano embuscade o noon waɗa ko sara kerol hakkude mabɓe e leydi Algérie ko ngollon noon watti lawol ɗiɗi ɓiwol e nder lewru wotoru ko jeejeji mbaɗi ni ne huccine e koninkoɓe leydi ndi e nder janggo ngu noon nguɗo janggo cakkitigo wadde waɗi 11 militaire wa Niger naɓe wasɓe hen pittali men janggo ngu waɗi ko ñande awanno ko ñande aljuma ɓennuɗo hono chef d' état major des armées chef d' état major général des armées mo leydi Niger hono général des brigades Salino Barou wondude chef d' état major armée de terre hono colonel major Mamma Sani Kiawu ngari tigui ha toon to Agadez tawi ala ko addi ɗumen toon so wona tawtorede kay les obsèques ɓeɗo 11 militaire wasɓe hen pittali men yimɓe hewɓe kadi walla médiaji kewɗi kolori ɓen caggal kay ɓen 11 militaire maɓe waɗi kadi militaire uji hewɓe no fewi barmuɓe hen ene tetawe hen barmande musse no fewi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Saran Dogo Alassane Oumar Mbodja a salminama a juurama en calmitima Gali Aboubay calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaru men ɓurtirtuɗe e dongal Afrique e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi hono Côte d'Ivoire leydi Côte d'Ivoire dey ene wayno dey toon lulnugo
ko fati e gotoji mabɓe boɗɗo jon ñande octobre ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi kamɓe ɗe ɓe gullitima wonde kay liste tawa provisoire o ene foti waɗede koko hunde kay ndeɓe namdi waɗe kono noon so wona ɗum dey ene wayno dey ala ko gasata no fewi ɗum noon waɗi kono commission électoral indépendante ko woni CEI ɗum noon wiide kadi ma ɗum waw kadi bayyinede e ñande aljumare noon nogas jeetati lewru colto ujunaji nogas e joyyi ɓe mbawi kay artude hen ɓe mbi wonde liste o ma bayyine ɗo e 17 lewru mars ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon kadi gueɗe kadi goɗɗe ɗe ndewani lawol foof ma mbaw kono reftinede taw kadi ko lawol keñeyan toon de ɗe wayno ko haala woni toon hakkude Conté kañum de Nairobi wonde compagnie électricité taw ko keñen ɗowde Kenya Power and Lighting compagnie kamɓe de ɓe mbawi kono yewtidde ko fatti kay e oɗo facture donc haɗo yoɓede o ɗum noon goto foof ene cagga ene wiya wonde ko o foti jobde tension ngaji ɗi goni hakkude mabɓe ha kadi yeehi dow ɗum noon ɗum bayyina ɗum koye e jayɗeli ɗum noon addini noon taw ko leydi ndi mettere no fewi e no bayyinira ni Zimbabwe président Mulanga ko journaliste walla taw kadi ko jayde yanke Zimbabwe najo ɗum noon dey taw ko chaîne télévision en ligne HSTV e ɗum noon kanko dey o salanama dañde wellitare ɗum noon wonno ko ñande aljumare nogas e jeetati lewru colte ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon ene wayno dey toon to aran e ko tuuba noon cagga kay e ndew e invitation makko e ndew incitation makko mo waɗi pour affaire noddude fitina ɗum noon e ɗum noon caggal kay nde invino oɗo Brésil ande de ko gérata on vétéran de l'indépendance ɗum noon kadi ko targal e landa laamu nga mbiyete hono zanu PF ɓe mbawi kadi ko kadi ñingde kadi kono leydi ndi e ɗum kadi ɓe mbawi kadi wiide wonde ko Emerson Mnangagwa yo kadi démission e golle e mum toon to Soudan ene wayi dey Al Fasir capital Darfour mo banggue rewo kanko dey ko encerclade par paramilitaire force de soutien hono rapide guila kay ma won kadi kono duuɓi koye e ɗum ɗon ɓe woni ene wayi dey caɗele ɗe noon ene jaara tan ene ɓeydo kadi mawnude ɗum noon ha hande dey ko yidde adde toon hono deƴal ono oɗo guerre ene wayno dey kadi puɗɗino gila kay tagari ko hono guerre o noon ene wayno ko gila avril ujunaji ɗiɗi nogas tawi walla ni ko gueɗe kadi ko ɓuuri kadi dublude e ɓen kadi eggoɓe e nokkuji paye nokkuji goɗɗi tawa kawuji zamzam ha dabu a chouk tawno gonɗo toon to baliyo ɗo ɓen ƴettaɓe kadi encerclide ɗum noon ko toon ɓe goni ene wonde caɗele noon ene dokkiɓe no fewi RDC Congo toon de to banggue funnaki hono leydi ndi démocratique taw république démocratique du Congo woni RDC ko famɗi foof 50 hono yanki tawat ko jaaɓe leydi hono Congo woni FARDC ene wayde ɓen mbaɗama kadi condamné à mort hay ko saabi ɗum ene wayde justice o wi wonde militaire o ñande aljumare nogas jeetati lewru colto ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi wonde kay koɓe tuumaɓe woppude posteji mabɓe e dokde e woppirde tawa ko M23 e soutien mum tawa ko ƴañi ɗum ronda ɗum noon e woppude posteji mabɓe ɗum ko fotani wonde a ponno habtade kay ɓe mbasa dogde ɓe goppa kay ɗoɓe gonno ɗo ɗum no waɗi noɓe alsako ɓe ñaawe ñaawogo tawal ko wango ɗum waɗi kadi ko tawa kadi ko contre ɓe ɗo kadi tawat position FARDC e nder kadi leydi ndi toon to libéro to banggue rewo kiwu bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo de kaɗɗen e dongre kawri men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wona koye dare musidɗo moon Alassane Oumar Bocci ko commençar ɗo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Bocci golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓɓiri koto leydi Palestine puɗɗoɗen Israël holliri aleta hande o 2 lewru mars 2025 wonde kay koɓe dartinoɓe dendagal natgol dendagal camion ngaji guila e gaddoji marchandise uji e gaddoji balle kala tawi ko faade e Gaza saabi ɗum noon ko ɓe kolliri ko Hamas kay sabade proposition woni feere taw ko feere extension trêve o mo dowlaki tendude Amérique
Amérique addi nden feere nde noon tawi kadi kamɓe Hamas ɓe kollir tigui nden feere ko wallude Israël kamɓe ɓe jaadani e nder nden feere Israël noon holliri kay so tawi Hamas ina heddi e salade feere dowlaji tentuɗe Amérique waɗi nde koɓe ɓeydoɓe sanction ngaji ɗi wona tan hannude e kadgol nannude e camion ngaji faade Hamas maɓe gaddu kadi sanction ngaji goɗɗi koto leydi Iran paɗena aleda hande ɗiɗi lewru mars suudu sarɗiyejo leydi Iran ɓe jandini ministre mabɓe de l'économie et des finances e mbaɗi motion de censure saabi ɗum noon ko teskade ɓe kay oɗo saaha kala haalisa mabɓe o e valeur mum ne usto no fewi kay ene yana par rapport kay e haalisa dollar suudu sarɗiyeji no leydi Iran noon ɓe jogui ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e tati député e nder ɗin temedde capanɗe jeeɗiɗi e tati député hen temedere capanɗe jeetato e ɗiɗo cuuti juuɗe men kay yo yandina yo itte ha laaɓa ko ɗum tigui waɗi o itta taw ko baɗaɗo destitué ministre des finances et de l'économie liɓaɗo o noon omo wiye Abdel Nasser hemmati koto dowlaci dentuɗe Amérique paɗena secrétaire d'état américain hono biteɗo Marco Rubio o holliri asata hande o o holliri asata hanki goo lewru mars 2025 wonde o siifi kayit tawi ko ballal ngal hinde aide militaire ngal milliard uji 4 taw ko halis dollar faade leydi Israël tawi kadi koko ɓuuri yawde e yaccare Donald Trump noon koko itti kuulal noon ngal laamu Joe Biden woni laamu kiɗngu ngal kuulal noon ko wadde interdiction jeegol arme faade Israël foof koko hewoyono Donald Trump noon guila ari ko ittuɗo nden ko dajjiɗo oɗon kannara e oɗo saaha joni omo tigui ɓeydude jokkude ballal makko guila to banggue arme woni aide militaire kala faade e laamu leydi Israël ha joni ko dowlaci teddude Amérique paade keddoɗen Donald Trump rokki yamirore kay yo ujunnaje e tati militaire tawi ko wonɓe yo ɓeyde kay yo nulde ɓeyde tigui tekkinoyde keerol hakkude mabɓe e leydi Mexique tawi kadi ko dadiɓe ɓe tawtoya noon ɓe tawtoya ko dadiɓe wonɓe toon ɓeɗo ujunnaje tati dadiɓe militaire noon so jeehi ma tawto toon so tawtoyi wonɓe toon ɓe kawra ujunnaje jeenayya militaire tawi ko arɓe wallude police e gendarme ɓe kala wawde kay fandade e handade keerol hakkude mabɓe e leydi Mexique tawi foof koye mbadi haɓade kay ko fate ɗanne suuɗeru siftinde on noon e nder ruuma jarriba woni campagne électorale mo Donald Trump toɓɓere makko kay ɓurde yajde kay nde o ɓuuri yañade kala saaha ko haɓade kay ɗanne suuɗeru e haɓade tigui wonde haɓade ɗanne suuɗeru e yaltinde hoɓɓe ɓe ndewadi lawol e nder leydi dowlaci tentude Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongalnomi on habaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha joni min to banggue nate ɓosoje ko beñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko ceerno mo jabɓiɗen kala nder lewru korka he ko Ibrahima Saydou Kane ha mo duusi en ha lewru korka ndu maya so tawi koto romiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbocco ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma janggo ma e jabbo musidɗo men sehil men Sara Boulaye Sarr